Ma de pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam imma de pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. musidɓe an ha joni min andinti ɗon ko Fulɓe TV wonɗon darude meɗen Sare Mamady ɗo musidɗo an kadi hono wiyeteta? min ko mi wiyete Kadi Diaw o Waly Bakunda. Diaw Banna o yii kafu ngu yimɓe ay iwri ha Waly Bakunda kañum kadi ari tawoyde ngo peera ɗo kono marɗa ko yetotoɗa men e fina tawa mo yiiɗa ɗo de balɗe ɗo? Fina tawa mbo tawmi ɗo ko ɗum tawnoɗen Bilipol o Alaji Basi ko miñirawo amen laaɓɗo bamum e ba am nangodirno Bili cosan kala ko waɗata galleji ɗi fof ɓattodira ɓe jewta eyyi no Bili cukalel ngel ɗaɓɓano okkira ɓe mbi o lewru ndu 15 bobo o yaato suudu mum awa Allah tawni e ñalande nde hanki alkamisa cukalel ngel naɓama e jaam ko ɗum mawɓe meɗen tawno si a yiɗi ɓiɗɗo janano a sooda goro jaaha to galle goɗɗo mbiyano ɗowtuma aɗo yii sukundu to galle Kankari Kunda miɗen jiɗi min keeɓi ham miɗen jiɗi min keɓani ham miɗen jiɗi si Allah hoddiri jikkuji kawri wona dande wotere goro mon o nangue ko noon debbo ɗaɓɓirteno wona halde fotti on tuma goro ko cukalel deyel ko laareteno mawɗo o ari galle daro jooɗo si wiyama yo addanoy koɗo o ndiyam kala guidiɗo addoyde ndiyam oɗo waɗi ñaamo mungo ɓaga hondore nde woɓɓe noon ko nane gaddirta eɗen fiya eɗen gandi nano kay moƴƴani mawɗo galle ko noon suɓirta debbo baɗiɗo debbo moƴƴo ko noon suɓirte joom on wiya ko ngel ɗo cukalel min paala abta coodon goro jamanu gon joni sukaɓe suɓanta hoore mum ara inna mawɗon ko waɗami faala wallahi joko ɗum joko halde fotti ɓe hewtani rek ma ɓe jiida e vidéo tan ma jiida e téléji tan wiya min miɗo yiiɗi kaari mais miɗo yii suka debbo dula mi anda o hoto woni holla natalal ngal holla ɗo woɓɓe tan ɓe mbiya boy min miɗo faami o awa miɗo andi ha to mumen en jadat toon si ɓe gari han ɓe lamdo ha ɓe jiya suka debbo wiyaɗo minen min jiima minen miɗen jiɗima kono fo e mum haysi ɓe holli faale mawɓen kadi ko ɓe daara lasli on ɓe ma daara lasiri ɗi wawi wonde titi noon ɗi wasa wonde saabu babaji goɗɗi si ɓiɗɗo mum e wi ko o paalami tan ko on ɓe gokkata kono on tuma en daaranno lasiri moƴƴiri e ɓeynoɓe e ɓuɓɓe ɗum fof ɗi woodi e aada ta nene e baba ganda haare ganda sonko hande yimɓeɓe jo wona wotuɓe woɓɓe ɗi muñi woɓɓe muñata neɗɗo noon koko ɓuuɓi ko faala on tuma ko ɗum suɓeteno jo noon si ba o wi'i ɗo yo miɗo okka musidɗo anana suka debbo ba min mi faalaka o de min ko oɗa paala ta noon on arani ga bamma ma o wiya awa ko ɗum mbiɗa o gokketeɗa kala ko jiyoyɗa awa muñat ko gonga de ɓa kanko suuɓi o muñat si o muñani ba muɗum ɗi yawi ɓernde a lappa ɗum hoota sina ɗum a itta dewgal ngal ɗum fof ɗi wawi wonde kono si a naati e konngol jinnaɓe ma a nimsata ay tawoya jaam keɓoya jaam hunde heɓoyima aɗa wawi wiide woy ba am woy nene am Allah wallama kono jo jamanu o waylima kono ko tawnoɗen foloko minen ko ɗum min ganduno ɗaɓɓere ko enɗam kabila leƴƴi jonon ɗum sansima fuɗɗi ko jawdi ndin jokka jawdi ndi abba joko yaaɓe yiroɓe ɓurta hebde rewɓe da e dina famini meɗen no ta noon ɓen ɗon hara ɓe anda Europe goɗɗo anda ko honni o woniri ka woni toon anda hanko kaali sayiɗa eɗa jonni kaali tan
adde ha heewa oɗa ƴamiri temeɗɗe 5 oya adda guluje 50 wiye on no okke ta o gokki ko boni temeɗɗe 3 jokkere enɗam e jikke e teddungal ɗum ɗi ɓuri million ji yimɓe ɓe ɗi poti ɗon cedde temeɗɗe 3 ɗi ɓuri million ji 3 sabu no woodi no ñamirta jawdi ƴamal ñande go so ɓe wi ya ruttu ɗum aray no sattat jo ƴame jooɗe jobdi ala sa okkiri hoorema bamma wima a muña sa ari janggo a wi bami falaka o ko a joɗoto ɗo galle ɗo ha goɗɗo kaldoya e muɗum on ari an yoɓa oɗa o ko waɗi ko yoɓa on ko waɗi ko on ɗum mande tami dole an ƴama si ala dole an jaadon halti fotti ko noon walte te noon ɗum fotani wonde ɗum fotani wonde si a yi wiye jawdi nene e baaba ko waɗe happu si o daari wonta ina yoɓira sengo baba yoɓira sengo siko si bama wima jooɗo ɗo ha tuma paalaɗo ari kala ganda gasani Allah dandu en ɗum ɗon Allah dandu en ɗum ɗon ɗum noon ɗi waɗa kala dulaji goɗɗi miɗen nana nde min jeyani siko miɗen nana Allah dandu e halde fotti mbiɗa andi nde yewtere ɗo wajoto sukaɓe rewɓe buyi ɓe ande mawɗo no woodi ka jooɗoto hayno an dari ɗon suka a yiyata mawɗo ko yiita ko cukal yiita ɗum mawɗo ko yiita ko cukal yiita ɗum sabu min mi nananno on tuma cukale deye so ñaami ha on kempini galle bammo coɗoɗo jartoɗo jarani ko neɗɗo wi to galle bammo min de mi harani dimo wita mi harani ko hakkil harata kala ko ñamɗa to galle bamma andi nafamma nango e Allah mbiya alhamdulillahi yetti Allah janggo kala anda ko Allah addata on tuma tawi ɗum ala de ɓigol nene mi harani ma ba mi harani tawi ɗum ala ko neɗɗo ñaami yo ko ɗum muñata kono mene komboto min anda ɗum de minen ko Dakar min andiri ɗum ɓenna ñamete mabɓe no weeli kono a fuɗɗoɗo nokkude tan jiiri gasa goɗɗo wolata e harani minen min anda ɗum minen ɓe ñaama e ha min heddina Gambia minen ko ɗum min andi ko noon wayi waylo wayloji ɗi keewi anan mbiɗa Dakar a Dakar naɓe nangata jalo minen ga ko dowre a remat gawre a remat gerte on tuma si heewi cooda maaro hay maaro ko jogo kono minen ko faro min banno min koba min gawa maaro min dutto min coña ɗum laaɓi min gadda ɗum ga galle ga tippe ñande paaleɗa defande koɗo ma yo nokkoya to boto to maaro ko guna ɗum ha laaɓa defana koɗo ma on tuma maaro ko remete no ga ta hinano ɗo gonnomi mi nokkoyanno maaro ko mi hollama ayi no wolirɗa ni waywa on ɗawa e hoore mum jonnon koɗo si koɗo ari o jonnay mo ko jogi ɗon kon namere lamɓe fof kaka dowri ga iwri minen komboto mi ronko laamade ko rima laamade andi aduna ko teddugal si neɗɗo iwi to maɗa ari ha to moɗon on kala ko mbaɗanɗa ɗum ta aɗo yawi saabu ko jikke adde ɗum to galle ma si a heeɓi noon neɗɗo tedduɗo aɗa foti ɗum ɓuɓɓin ɓernde ko ɗum addunoɗen gueɗe Diaw Banna yewtere nde wooɗi hande kadi daroɓe Fulɓe TV ɓe miɗo andi on jangguiɗo ko heewi min fuɗɗori ka dewle kono min yaltiti nokkeli hewɗi ɗi annduɗa ko fof ko fi aduna no neɗɗo wonirta wawata wondirta e yimɓe no wonirta e galle mum eno wondirta e yimɓe saabu ɓe wi jande ko go'o a hayli kadi a yeehi dulaji hewɗi ko ɗiɗi ɗum fof ko ɓeydana goɗɗo gandal kono a janggani a haylaki a ɗuɗata andude piiji ɗe an noon ko Waly Baw jeeɗa a yeehi Kombo ka a yeehi nokkeli hewɗi saabu no yewtirte ni na ɗaniɗo de mi yeehi de kono yaadu am Kombo no na faaro namnoka ko rafi cellal
mi yehi sukota ko mi sawroyno gandal am ngal fof ko ɗo bakote haaɗi mi yehi to Lansana Diawo kala musidɓe amen tangi toon nde wonno mi ɓurori mi Aminata no ɗowta mi yiyoya ɗumen kala neɗɗo ɗo yehi foti yiide famini muɗum ko ɗum namno kam Sinthiou jaami ndaroymi Lansana Diawo eyyi kono ɗo on ka ɗoyi ga kala ka haaji waɗi musidal arayɗa to eyyi ɗo tundu ɗo mi yahani yo mi nulat miɗo tami ɓiɓɓe miɗo tami esiraɓe kala ɗo teppere am yettotako nde wawi nulde ɓiɗɗo o ma esiraɗo joom o adda tan bulufe muɗum ɗon miɗo wawi ɗon wadde kono mi wawa yaade fof jarama miɗa andi en taƴay ɗo to yewtere nde wooɗi sina hara no woodi ko waynatoɗa daroɓe mabɓe ala ko maynotomi ɓe fof koye pulago e tawa minen fof arayɗa hiwro fof miɗo salmina ɓe fof ɓe ko jokkere yoɓe nangu koɓe woni ko nangu defoɓe ɓe no nangu denɗiragal ɗi weeli mbo ala kaw heɓta ñale minen mi tami jimol wiya kaw weeli mbo ala kaw heɓata ñale ɓe ko defoɓe ɗo ɓe wona mere dewnata ɗumen ko galle kaw mumen debbo o ko denɗirawo mumen ayan ɗi belti ɗi gama ɗi gokke kaale ko ɗum tawɗen fina tawa mbatta ɗo ni sina ɗum majjomma jo ko ñande wotere yimɓe mumen ɓe gara tan naɓa ɗum ta defugol ala kono ko tawɗen ko ma mbaɗen cosan jarama boyi musidɓen ha joni min andindenan ko Fulɓe TV wonɗon daaroɗe yaade en e musidɗo mon Kadidiatou Diallo mi yetta caméraman on Moussa Diallo e directeur amen o hande Abdoulaye Mballo mi yejjitani éditeur Mamadou Saliou Diallo e Samba Gueladio Mballo ha France